sabu neɗɗo so nehama ɗo foti nehede ɗo te kadi somi woni ɓi haalpular kala haalpular ɗo woni kala ɗo jaaɗa e aduna sa yeehi toon sa tawi toon ɓi haalpular ɓi dimo haalata ko pular nenam ko haalpular kan hano babam ko haalpular kan hano galle amen ko pular min kalata komi daabenajo donc hay somi woni no duuɓi nogas caggal leydi mi haalat pular par ce que ko ɗum muynumi ko ɗum janggumi te kadi hen nehami donc mi wawa yejjidde ko gonmi ko somi yejjiti ko gonmi ko mi yejjitat hooram somi yejjiti ko gonmi ko mi yejjitat jinnabam somi yejjiti ko gonmi ko mi yejjitat leñonam te somi yejjiti ɗum ɗon ala ko jaranmi aduna par ce que neɗɗo so yejjiti jinnaɓe mumen yejjiti leñol mum tan ala ko firti aduna par ce que a wawa dañde ko ɓuuri ko gonɗa ko ɗum tan. kono kadi to banggue pellital ngal cuusal ngal fimde nde woni ɗum ne kadi ko jikkuji ɗi ganduɗa ɗi ƴettaɗi mataw e wonde nokkuji certuɗi jikko kan hano tan aɗa jikko kan hano daabi odeji najo surtout lamɗo ɗum ko jikku mabɓe tan aɗa won ko gandanɗa neɗɗo koye ƴiƴam neɗɗo won ko gandanɗa min hayso mboɗo waɗani mami fellit hami gayno mi wiya ɗum min mboɗo joguino oɗon courage par ce que parfois mi waɗat hunde mais min kam holto guittumi ngal ɗo cuusal par ce que mi teyata hayso mboɗo waɗa mi teyata saabu ko ƴiƴam ɗam wulat jaw après somi jooɗi balɗe ɗiɓɓal tata mi kam holko mbalmi kadi donc mi teyata ɗum mataw ko jikku mataw koye ƴiƴam ɗam mataw koye neydi ndi kadi mataw koye taniraɓe ɓe kadi saabu taniraɓam no gonno yimɓe suusɓe no feewi mataw ɗum ne mboɗo dañi ɗum e taniraɓam donc yettere Allah tan gonko ma leydi France ala foof ko muusi hen ala foof ko metti hen yimɓe kadi ne mbawno fadde holko waɗi o heddaki leydi France o wuuri toon gurdam makko omo gollo toon omo suuri hen non min nawno kam ko dañal nawno kam ko ƴeewoynomi ko gandal ƴeewoynomi ko dañal ƴeewoynomi no mbawmi wadde avancé aduna mi walla yimɓe galle amen mi walla yayam mi suura miñiraɓam mi suura hooram ne kadi ɗumne kadi ko wasi jinnaɗo ma wonno e kadi mi jagga konngol mo babam wino kam o donc somi ɗum nawno kam min no jahanmi ne mboɗo anduno komi gartowo mi yahano jahawlam wona lawol joɗotonoɗo toon guila no jahanmi mboɗo andunoni komi gartowo joni yaade France joɗade toon tan meeɗa wonde e projet jam mi yeehi mi arti ko gonmi toon foof ne hakkillam meeɗa iwde ɗo koyngalam meeɗa wayrude ɗo ɗum kam koko gandanɗa mboɗo horsini ko gonmi ko mboɗo horsini Sénégal so neɗɗo rokkino kam hunde foof mi yahat kono ɗo kam mi artat ɗo par ce que ko ɗo jeeyami beela ala ko aɗa nimse gartugol ma so yeehi ha nokku mo ganduɗa o ko ɗon gollotonoɗa aɗa jooɗimo lebbi a yoɓaka walla noon ha aɗa jogori yaadude e jomumen lawol jeegom lewru ndu ɗon beela ala kaɗa nimsa wiide ɗum ɗo holko jaari ɗum ay neɗɗo min nimsitta par ce que neɗɗo mo korsinmi neɗɗo mawɗo e leydi Sénégal hannde saaha fof no nodda kam téléphone mboɗo salminamo au passage mi haalta inne makko noon kono neɗɗo mawɗo e leydi Sénégal saaha fof no jooɗo lebbi noddani kam saaha fof wiye kam Seydi Kane a wawa wadde ko moƴƴi daña hen ko boni so tawi ko mbaɗɗa ɗum koye moƴƴere pawɗa ɗum koye moƴƴere a dañata hen ko boni kala ko mbawɗa wadde tan andu a dañata ko boni saabu ko moƴƴere ma joni ciku min kam ko mbanmi ko ha addani kam caɗele mi dañata hen ko boni saabu caggal Allah mbannomi hen ko moƴƴeram e jurum ɗum nannuno kam te kadi mboɗo andi so Allah lamɗo jaaɓi ko gonga tan sakkitto ma en jaa e gonga so Allah jaaɓi